Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala almabusi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata, wi'eteeɗo Allah mo mara nando mo mara ɗimmo. Juula e ɓurnaaɗo tagee fo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e denndaangal sahaabaaɓe makko e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Haray musidɗo mon ka diina e ka enɗan Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminaango l'Islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah on waɗan, waɗa on on fof moɗon jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala marɓe andeeji fow yo Allah ittan ɓe andeeji ɗin. Marɓe soholaaji ɗin fof yo Allah ittu soholaaji ɗin. Marɓe jawdi ɓe yo Allah on ɓeydan ɓe, ɓe jogaaki ɓe yo Allah on okkor ɓe. Maaporɓe kaydiiji ɓe yo Allah okkor ɓe kaydiiji hara ko wonduɗi nafa e barke. Yo Allah yaafu mawɓe meɗen faatiiɓe ɓen fow, denndaangal kala mo mawɗo mum faati. Toriki Allah luttuɓe e hoore ngurndan yo Allah ɓoyndu en e maɓɓe. Zurriyaaji meɗen ɗin alaa wawɗo ɗi fewnde si wonaa Allah, yo Allah fewnan en ɗi e hoore laawol l'Islam. Mi toriki Allah waɗa ɓe ardotooɓe ka diina e ka dawla, waɗa ɓe juutuɓe balɗe, waɗa ɓe yaajuɓe arsike, waɗa ɓe ɗoftiiɓe neene e baaba. Yo Allah okku en battane moƴƴo, Allah wata hay e gooto e meɗen hattoyo oya ka aljanna makko. Allah waɗu en yimɓe aljanna. Amin, amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, gooto e karamokooɓe maaketeeɗo Salama bun Dinar, rahmatullahi alayh. Oɗo o wi'i, wo piiji tati kala timminɗo ɗiɗo, wo haray o jogi heɓi hakkille timmuɗe. Jooma hakkille timmuɗe ko kala jogiiɗo ɗi piiji tati ɗi o karamokoojo ɗo woni ko maaki. Salasun man kamula fihi kamula aqlu. Haray hakkille ma ɗen timmi. Naa ko goɗɗo inata miɗo mari hakkil, maa ko yimɓe ɓen mantay ma hiɗa mari hakkil. Jento moƴƴa. O inni wo toɓɓere aranere nden, seede hiɗa jogii hakkil ko man arafa nafsa. Ko kala on annduɗo hoore mum, anndi valeur muɗum. Anndi an ko a bani Aadama, tagaaɗo e mbulmbuldi, baaba ma Aadama. Annduɗaa ko a iwɗo e toɓɓere maniyu, annduɗaa pellet ko a hootayɗo e ɗon, ko a hootayɗo ka e mbulmbuldi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sa anndi hoore ma, a mawnintinotaako e hoore tagu Allah ngu. Sa anndi hoore ma ka iwɗa, a ƴoggataa e hoore tagu Allah ngu. Si a anndi hoore ma, a yawtaako jiyaaɓe Allah ɓen. Si a anndi hoore ma, a teddinay ko Allah teddini kon. Allah daali ka deftere makko, "Walaqad karramna bani Adam." Men teddini ɓinngel Adama. Kala annduɗo hoore mum, o teddinay ko Allahu on teddini kon. Kono mo anndaari hoore muɗum, o karamokoojo ɗo o inni wo haray on tigi hakkille makko ɗen hay so tawi ɗe ton haray ɗe timmaari. Ko annduɗo hoore muɗum wo teddinta ko Allah subhanahu wa ta'ala on teddini kon. Ko annduɗo hoore muɗum wo watta ko Allah subhanahu wa ta'ala on tagiri mo kon fii muɗum. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraari jinna e yimɓe sinaa fii yo ɓe rew mo. Si goɗɗo heɓii hakkil haa o ronkii rewgol Allah, si goɗɗo heɓii hakkil, o gollitirii kin hakkil, o golliraari ki fii dewal, o heɓii hakkil, o gollitiraari kin fii ko tawoya janngo, haray naa ɗum ɗo wi'etee hakkil. Marɗo hakkil on ko ƴettuɗo hakkille muɗum, anndi hoore mum, gollitiri hakkille muɗum ɗen fii ko tawoya janngo. Marɗo hakkil on ko on ƴettuɗo hakkille muɗum ɗen, o gollitiri ɗe fii ko tawoyta janngo ko luttata kon, hara o yeebaari hakkille makko ɗen e fii ko ko lannata, ɗum ko aduna. Wa ma mata'ul hayatud dunya illa qalil. Dakamme hun ngurndan aduna, ɗum wonaari si wonaa seeɗa ni, ko gongel ne tun, haray a yehi. Bani Aadama annduɗo hoore muɗum on tigi, ko on gollanayɗo lima ba'dal mawti. Kala kon ko aroyta kon ɓaawo mayde. Oɗo hino mari hakkil. Ka aduna ɗo, sa weelaama, no woodi ka ɗaɓɓoya ko okkora ma ko ñaama. Sa nawni, no woodi no gasa mo torotoɗa okkora ma coggu lekki, ma naɓa ma labtaane. Si a sokaama, no gasa goɗɗo ara yaltina ma. Sa ɓittike, no gasa goɗɗo walla ma fii ittugol ɓitteende nden. Ɗum no ko non, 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 kala ko maaporɗa ka aduna ɗo, hawnaaki no gasa fewta goɗɗo o wallito ma. Hay so ittantaama fow, o wallito ma. Amma non laakara, ila ñande inna kaari o laatike fure o maayi. Alaa hay e gooto wawɗo ma walloyde ton si wonaa golle ma moƴƴe ɗen. E si tawi hara hiɗa iwtirno e ɓaawo ɓurɗo moƴƴude tageefo ngon, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah. Si tawi ko goonga wondema pellet hiɗe yiɗi Allah, fattabi'uni. Iwtiren ɓaawo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yuhbibkumullah. On say Allahu yiɗay on. Ko ɗo woni toɓɓere aranere nden. Wo toɓɓere ɗiɗaɓere nden, wonande neɗɗo marɗo hakkil, wa hafiza lisana, o reeni ngal ɗenngal makko. Kala wawɗo reenude ɗenngal muɗum ngal, yo anndu o reeni piihun gootun waaway kun wonde sabu ko okki mo aljanna. Kala wawɗo reenugol ɗenngal muɗum ngal, yo anndu o reeni piihun gootun waaway kun wonde sabu ko dandi mo yiite. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis, "Man yadmanu li ma bayna lihiyayhi wa ma bayna fakhzayhi admanu lahu aljanna." Ko hombo e moɗon wawata ɗan reenande, aynana lan kadi hattirde e aynugol, o reena hattirde e aynugol, konko woni hakkunde bala kenkenje makko ɗen ɗiɗi, ɗum ko ngal ɗenngal. E konko woni hakkunde buse makko ɗen ɗiɗi, ɗum ko awra makko on, Nelaaɗo maaki, "Admanu lahul janna." Haray mi ƴettanimo garanti pellet o yahay aljanna. Nde goɗɗo no ukkowo ko sabu ngal ɗenngal e sabu o awra. Yo Allah arsike en wawgol reenugol ɗiɗo ɗiɗi. Jon non marɗo hakkil ko wawɗo reenugol ngal ɗenngal muɗum. Hara a wowlata si wona ko haana wowlede, si a fanki ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Goɗɗo ko wi'ete ko yo fillito ko o wowli, wona yo fillito kon ko o fanki. Goɗɗo arno landi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o inni, "Ya Rasulallahi, ko ayyo Nelaaɗo Allah, man najat, ko honno mi gerdata haa mi waawa daɗude?" Nelaaɗo yeetimo piiji tati. Ɓe inni, ɓe ara nun ko, ɓe maaki, "Amsik alayka lisanak." Mi torike ma, mi jeeyima, jogito ɗenngal ma ngol. Jogito ngal moƴƴa moƴƴa. Sa jogiteke ngal, haray a heɓi point gooto, toɓɓere wootere waawaynde ma dandude fii ya daɗu. Ɗiɗi, wabki ala khati'atik. Wullu e hoore bakkatuuji ma ko faggitiɗa. Ta maapu fii goɗɗo goo hiɗa ronki e hoore ma. Atamuruna annasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Wo jogito ɗenngal ma ngal, wabki ala khati'atik, wullu e bakkatuuji ko wonɗa e wadde. Haqqeeji yimɓe ɓen, yennugol yimɓe, tooñugol yimɓe, ño'ugol yimɓe, bonnugol inɗe yimɓe, waddindirgol yimɓe, fenugol e hoore yimɓe, wujjugol yimɓe, jattugol yimɓe, lorrugol yimɓe, ɗiɗo fof ko hiɗa waɗude. Haɗi wulla fii ɗi bakkatuuji ɗo, tertoɗa e yi'ugol ayyibe goɗɗo. Ko fii hoore ma, Allah landitoroyto ma yawmal qiyamati taho, so landitoyo ma non fii goɗɗo goo. Jon non si goɗɗo inni o okkete dolokke, a ndaray mo o ɓorni on. Hiɗa dondi dolle dolle bakkatu, hiɗa dondi dolle dolle ayyibeeji. Ɗin ɗon fof a alaaɗi e yi'ude, ko ayyibe hun gootum pet, ko musiɗɗo ma rondi, yi'i waɗi, ko kun ɗon wonɗa e rondaade saakita e adna Allah on fow, yeggita ko hoore maako. Ko ɗum mawɓe meɗen ɓen ɓe maakata, goɗɗo yi'ay lojol ko woni e yiitere ɗimmojo mum, o yi'ata bantanhi ko woni e hoore makko. Ɗimmum kun ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaku ɗo, "Wal wal yasa'aka baytuk." Heƴu ka ma. Oɗo yi'i lan, oɗo yi'aali lan, ɗum dandatama. Oɗo non, Aba Salama bun Dinar, oɗo Salamata bun Dinar, oɗo wi tammun kun ko honɗum? "Warda bima razaqahu Allah, bima razaqaka Allah." Ko ɗum woni ya yondinor, ya muññor, kon ko Allah subhanahu wa ta'ala arsikuma. Wata wonu neɗɗo miilaaɗo. Hara hiɗa miila tun, neɗɗo kala ko yowondiri fii aduna, ko yo ndaaru wonɓe ley makko ɓen, ɓe o ɓuri ɓen. Kala ko yowondiri fii laakara, ko ya ndaaru wonɓe dow ma ɓen, ɓurɓe ma ɓen. Fii ya wakkilo fii ko luttata kon, hara a sunaaki fii ko ko lannata. Ɗum ko aduna. Musidɓe julɓe tedduɓe, wallahi summa wallahi, heɓuɗa jawdi, a heɓa jawdi, a maaya e accaandi ɗo. Wata ɗum sonje haa feƴƴita. Mawɓe meɓen ɓen ɓe maakay moko baa ko ɗaɓɓata ka ka surro. Si Allah himo surruma, hiɗa heɓude ko feƴƴinira haajuuji ma ɗin kon. An e ɓeynguure ma, si a nawni ma a nawniraama hiɗa heɓude. Si tawi a weelaama ma a weeliraama hiɗa heɓude. Sa holi ma a holiraaɗa heɓude, ɗiɗo fof ko surrora. Hiɗa jogii dépense ma ñallal, balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Ko honɗum nangata sunugol feso maapo hande kadi fii jawdi ndi mayata accana ronooɓe? Har hasboore mayri fappu ko an woni ko fawi yawmal qiyama. Ndaare hannde fewndo ɗo ko honno sonjorɗen e nder leyɗe Porto. Siko sonnaajo, siko duhiiɗo. Yaltay bimbi, yaha gerdoya sonjo, no yeeyi diina mum haa laaɓi pos. Fii tun yo jawdi heɓo. Mooɓindira ɗum ɗon fop, imma ndi iroyaama ɗo, ma ndi iroyaama ka meɗen, ma ndi iroyaama nokku goo hannde kadi, tawata hay a alaa nafitorde ndi. Hay inna fi sabilillahi a waɗata. Hay a ardinanta hoore ma fii ko tawoya janngo. Hille anndite ma ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, "Iza mata al insanu," si neɗɗanke on maayi, "inqata amaluhu illa min salas." Golle ma ɗen fof nde ñande haray ɗe darike, si wona piiji tati. Wano anndirɗa ɗon ɓanndu ma ndun ndu darike, fop lanni, haray anndu kala ko wonnoɗa e gollude kadi haray fof darike, si wona piiji tati. Ɗin piiji tati, "illa min sadaqatin jariya," si wona sadaka iloowo. Musiɗɗo julɗo tedduɗo jooma jawdi, e nder sadakaaji ilooji ɗin fop, miijitii ko ɗi jelu marɗa. Hiɗa mari juulirde, hiɗa mari lekkol, hiɗa mari labtaane, hiɗa mari deftere, hiɗa mari woyndu, ma hiɗa mari forage, ma hiɗa tuti leɗɗe, ma hiɗa danki alyatiima, ma ɗum hiɗa danki ton waasuɓe. Ndaari ɗiɗo fop ko honɗum tawata si a maayi, ɗum ɗon tawoyte kadi ka wonɗa yaarude ton. Landoɗa ɗon hoore ma, jaabanoɗa hoore ma. Si tawi ɗiɗo fof alaa, anndu hay huunde laawaaki taw. Si tawi hiɗi woodi, ɓeyduɗi. Fiyo no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, alaa hay gooto e mooɗon sina o ninso e yawmal qiyama. En fof, ɗum maapini sahaabaaɓe ɓen. Tawi ɓe faamaali maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ɓe maaki Nelaaɗo, menen meɗen anndi ko fii honɗum heeferɓe ɓen ninsinoyta yawmal qiyama. Ɓe ninsoyay ko fii honɗum hannooɓe wona julɓe. Ene, menen kadi ko fii honɗum men ninsanoyta? Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, gooto e mooɗon fof si yoɓitoyaama, si jonnitoyaama, njoddi golle muuɗum moƴƴe ɗen, o yeloto no jaka yo mi waɗay no ɓuri ɗum ɗo. Kono hara wonii no walaata hiina manas. Ninse ka ninse nafoyta. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on ɓeydan en hakkil, waɗa en jogiiɓe hakkil. Hakkille ɗen ko piiji tati, annden hoore meɗen go'o. Ɗiɗi, waawen jogitagol ɗenɗe meɗen ɗen ɗiɗi. Tati on kadi, weltoren kon arsike mo Allah subhanahu wa ta'ala on o arsiki en. Hiɗon anndi Sayyidina Aliya radiyallahu anhu, ñande ɓe landano, ɓe inni ko honɗum woni kulol Allah, ɓe maakuno ko piiji nayi woni kulol Allah. Ɓe maaki ko al khawfu min al jalil, ko hulugol Allah. Wal amalu bit tanzil, e gollitirgol tippiinde nden, ɗum ko Qur'aana on. Tati on, war rida bil qalil, e yarlorgol, weltora, yondinora arsike hun kun Allah subhanahu wa ta'ala arsiku ma kun. Wonaya ɓun ɗum, wal isti'dadu li yawmir rahil, e hebilanagol kadi ñalaande nden kadi. Oɗo kadi so inni jooni jogiiɗo hakkil, o wattori ton honɗum kadi, e yondinorgol kadi arsike mo Allah subhanahu wa ta'ala on arsiku ma on, haray yaadi maakuuji karamokooɓe. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en ka diina meɗen. So o faamini en ke, yo Allah arsiku en waawugol gollitirgol. Si en gollitiri, yo Allah arsiku en waawugol laɓɓinangol mo, hara ko no o yamiriri non kanko e annabaajo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Si en waɗi ɗiɗo fof, yo Allah on jaɓan en, so o jaɓani en kadi, yo arsiku en hara en bonnaari ɗum ɗo haa ñande tawoyɗen mo. O jonnitira en ɗum ɗo ka ñaamo meɗen. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, mi torori mo inɗe makko ɗen fof e sifaaji makko ɗin fof. Yo Allah okku en aljanna. Mi torori Allah innde makko ɗen fof e sifaaji makko ɗin fof. Karamoko meɗen ɓe, yo Allah on reenan en ɓe, aynana en ɓe, hiwana en ɓe, ɓe danda ɓe, ɓe mooñaade, ma ɓe mortaade. Mi toriki Allah, mi torori mo inɗe makko ɗen fof e sifaaji makko ɗin fof. Mawɓe meɗen ɓe denndaangal faati ɓen fof. Mi toriki Allah, yo Allah on yaafo ɓe. Ɓe yangike, ɓe tampi, ɓe soñjike fii meɗen. Mi toriki Allah, yo Allah taw ɓe fof maɓɓe haray ɓe e nder neweede. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, en du'anike mawɓe meɗen ɓen ɓaawo ɓe faataade, ka ɓe wuuri e ka ɓe maayi. Yo Allah okkor en ɓiɓɓe du'antooɓe en ñande surrooɓe arti. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.